Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi laatiɗiɗi duniya be lahira. Mi andi on mbayri yigo yeso on bana ni ha videoji meɗen je ɗum jara hedi YouTube. To Allah lamiɗo hoddiri hande be bawɗe mako o hoddiri min wangi ha yeso camera bana ni ngam waddango videoji boɗɗi marɗi faidaji marɗi wo ma'anaji inchallah. Inde am Abdul Kadiri Abubakar. To Allah lamiɗo hoddiri en wardi be video dow ko larani WhatsApp. Bandiraɓe nandi WhatsApp ɗon mari kujeji ɗuɗɗi sosai je hakkiloji ɓi adamajo famɗi ko timmitina kujeji majum. Sirriji ɗiɗi miyiɗi mi holla on hedi WhatsApp. To ɗuɗɓe ɗo ƴamta WhatsApp maɓɓe ɗo huwa nder jam salaman ni, se a yi'a goɗɗo jabtiɓe WhatsApp wartinga huwata maɓɓe nga ɗo huwa ha goɗɗo feere. Fuu bo ko dasata ɗoman laatago ɗo majum, laatago maɓɓiti WhatsApp maɗa be numéro maɗa, nden a hoosi a wari a perdi numéro majum, simman wala ha téléphone maɗa ko bo wala hutinira be sim majum. To ɗo dole waɗa goɗɗo jabte WhatsApp, ya fotai an a lornita WhatsApp maɗa. Eyo ngam majum mi waddani on lawol no on gaɗata nder WhatsApp man ni. On yaha on lowa email moɗon nder WhatsApp majum, laatago ko da on perdi simman halki sam, simman wala huwa duniya. Nden on sanji téléphone, to email je on lowi hattano to ɗum mandi email man ɗo ni, to on gari mamtugo WhatsApp moɗon ɓe gerɓanan on hunde ɗo nema e mbiyata ɓe gerɓanan on mot de passe je yerɓata hedi numéro maɗa no go, kanjum ɓe gerɓante hedi numéro majum. Nden bo mi hollan on lawol no garanta WhatsApp mono sécurité, je wala mo foti nasta nder WhatsApp mono ko bo je wala mo foti jabta WhatsApp mono, se onon majum on foti on nasta nder WhatsApp majum. To kadi bandiraɓe de ko mi holla on video majum, mi holla on sirri majum nder WhatsApp. Miɗo tore useni laatago maɗa keso ko baɗo no wondi be amin neeɓi amma a abonaki ha chaine amin joyi Fasaha TV. Ngam man miɗo tore ngam Allah, ngam annabijo Allah, barka ko ɓurrayirgo yehu chaine majum hedi jungo a ñamoɗo. aɗa lara video na tawan ɗum windi s abonné, a hoosa abonné ha chaine meɗen je Fasaha TV majum. To nanon bo waɗa recherche Fasaha TV to waddanima chaine amin majum, se a hoosa abonné ha ɓiɗɗa notification, mana runguru yello a ɓiɗɗa je duwayel je noirɗo ta ɓiɗɗi kangel majum. Kanjum hokkata dama kala nde min wati video ha YouTube pat YouTube hollete min wati video nde bo a laata to anon arandejo ha laargo video ji ma, artan ko moyjo laargo video amin. Nden se a ɓiɗana en like ngam hokkugo sembe video majum YouTube sankitana en video majum yaha ha en tammaki ha video majum laare sosai. On kofnama on gelanama hayroji ɗuɗɗi, ta ekkite partage go sobiraen rewɗum WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram ni be ko nande majum inchallah. On kofnama on gelanama hayroji ɗuɗɗi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. En fotte nder video majum bana ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi sosai. Bano en mbino fuɗɗam video mi hollan on lawol ne on ainirta WhatsApp moɗon ko da on perdi numéro moɗon WhatsApp moɗon foti warta. Nden bo wala mo irum masalan bo on dokkata yimɓe ko sobiraen moɗon jogan on téléphone moɗon a warata ɓe nasti WhatsApp ɓe kirtake vocalji moɗon, vocalji sirri. To mi hollan on lawol ne on gaɗata on paddo ɗum fu inchallah. Hidde ko en naso nder video min no tore useni ta laatake abonné hedi jungo nyama layan es abonné ko bala recherche Fasaha TV abonné ha chaine meɗen je Fasaha TV inchallah. Yo to en nasti nder video majum banani en tefa WhatsApp meɗen. WhatsApp je ɗo mi arti mi waɗi ɗon fotai mi hollira on hedi ton. Ami tefa WhatsApp je mi waɗai ɗo man da business WhatsApp banani, ko WhatsApp je simple ko business WhatsApp man fu je a woni hatton pat to a nasti hatton banani, se a wara a tefa toɓɓe tati ha dow haɗɗo hedi jungo nyamo, se a mema toɓɓe tati man, se a wara a yi'a paramétre haɗɗo, ara yi'a paramétre, to a yi paramétre ara nasta ha account haɗɗo nda je ɗo be alama kileyel ɗo. To a nasti hatton ni se a yi'a nda package ɗo ka en gaɗan video man ɗo, ɓe ɗo en gaɗan video man ɓawo to lamuyi.
nda ati email email address kenan a wara yaha email address ko to a bana ni waɗan recherche seɗɗa ha woɗugo réseau maɗa ko bo woɗugo network maɗa awa munya waɗan recherche bana a yiyata watta recherche jotta ɗo. Yawwa ɓawo to timmini waɗugo recherche waddande pellel windugo email maɗa bana ni sai a wara nasta ha ɗo a winda email maɗa je a mari haje lowugo wato address email ma kenan je aɗon mandi je a fotti ko da zangi téléphone a wartiran address email majum ha winda jam Abdulkadiri. Yawwa nda mati address email am ta lowi sai a wara next haɗo a iya ha next ɗo waɗa connecting. Yawwa ɗo fu en rena kadi ha woɗugo réseau meɗen to timmini waɗugo connecting ni a yi'an ɓe yerɓante email hedi mot de passe hedi email maɗa en tefa mot de passe majum inchallah. Ngam tefugo mot de passe man ta a wari a nasti ha email maɗa bana ni a yi'an ɓe yerɓanima email majum. To ha ɗo ni en munya en lara email majum waran. To nda ɓe yerɓani en mot de passe majum, nda ɗum ɗo on mot de passe majum. Sai en hosa en copy ni en waɗa copy sai en hota ha WhatsApp go. To en warti ha WhatsApp sai en wara en winda to wattako copy sai a lara 156 265 156 265 sai a wara iya ha verify nda haɗo. To a ini haɗo ni verify nda ɗum ɗon yaha to nda warani en good mana WhatsApp maɗa ko da numero wala ha téléphone maɗa ta a perdi téléphone maɗa numero je a maɓɓitiri man bo si majji to aɗon mandi email ɗon a lorni ha téléphone maɗa je a heɓi kesel man ni foti a lornitira WhatsApp maɗa be email majum. To en gaɗa retour ɓawo to en gaɗi retour ɓawo nda en timmini be je ɗo sai ɗo two step verification kanjum bo sai a wara ton on a ina haɗo. To a ini haɗo sai a wata mot de passe je fottante a waɗa par exemple to fahin sai a waɗa banni ba je a waɗi a premier man ni banni watta ɗo bo 239669 banni on sai a wara save haɗo. Ba je a waɗi premier banni a watta haɗo. To bandam to a timmini watugo ɗo man ɗo ni shikenan. To a yiɗi a sanjan mot de passe bo nda haɗo. To a yiɗi a ittan bo nda haɗo. Ɗo on video meɗen je hande inchallah. Mi hofnan mi elanake on hayruji ɗuɗɗi. So to en lori en fotti ha video je yeso to Allah lamiɗo hoddiri. Ɓeɗon ɗo en assalamu alaikum warahmatullah. Nda on gibani daga ɗo sai maɗa mot de passe man hidde ko e WhatsApp meɗen maɓɓita. 2396669 no wangi WhatsApp meɗen da maɓɓitiri be ɗo majum. To kadi on kofna on gelana hayruji ɗuɗɗi. Assalamu alaikum warahmatullah. Siwte jam.